sike tawi woni joni ko ɗum mbiye état wondi ko wallani gaynaka caggal ko Macky Sall waɗi e gaynaka ko fof ha joni mana ko ɗo yarde firtima rafi o ko onon mi rokkuma ɗo e won directeur gonɗo ɗo duuɓi sappo ene woni directeur de l'élevage yani alteret projet goto yalti 52 milliards mo banque mondiale waɗi créé pour feede ay ɓamtode gaynaka mais technicien ɗi garti ko totti on ɗon directeur projet o te eɗen jogui ingénieur aji e ɗum ɗo yetta agronome eɗen jogui ingénieur aji géologie eɗen jogui kala ko ene fota an a woni directeur duuɓi 5 duuɓi sappo a yalti kadi tottam projet on ɗon nombo foti ko yettoto ko aynaɓe yiyat ɗum ko seeɗa sika yettima hande sa yettima hande barkewi hande garɗaɗo wiyete ngaw koyli sika wi gaynako beele oɗo projet ne woodi gaynako andama donc firti gaynaka sene jogui caɗele ko onon aynoɓe minen aynoɓe ay Oumar Dore Komi onon mbaɗi caɗele an so tawi a ƴeewi Oumar Dore Komi mbeɗa wi Allah jaaɓi kono aynaɓe Sénégal jaɓani min wi Allah rokkiɓe jawdi ha heewi Allah rokkiɓe hakkillaji ɓe potani yowtade hay goto hande mbeɗa wawma innan tan mbalka goto joguiɗo ujunnaji ɗiɗi naggue en kalani baali ɗi en kalani goɗɗum ɗum mbeɗa wawma wiide karite firtataka mi ara mbalka goɗɗo ƴeew tan oɗo laamu waɗi raamu jawtuɗo technicien ɗi totta yoɓe lim jawdi Sénégal fof ɓe mbi ɓe jeehi balke 125 balka ɓe tawi toon million ngaji 13 naggue fawmi nde ɓe gartiri ɗum ɗo yete dossier o ɓe mbi yomin mbaɗ validé min cali par ce que temin pecci mbalka fof hol nayi poti goni to mbalka fof ko 100 naggue ƴette seeɗa an ɗum an haɗa yaaha aynaɓe a ari jagaji a ari wuuro Mamou Samba Lewyi hein a ari wuuro Moussa Demba Sène hein lumbol data en calminirimo en juurima est ce que aɗa faami de eɗen calmin kawmen Saydou Demba Sène eɗen calmin Moussa en foof eɗen calmin kadi mawɓe aynaɓe Harouna Gala Diala en Aliou Dembour Lelle Ismaïla Sow en joni kam heɓe natti wat gollal ngal ay min ay ɗo ɗo goni hakkude ɗo jangga komi jaaho Kolda mbe régloy toon pour de aynaɓe sa wi ɗo hande mawɗo fedde aynaɓe jambilɓe ganda aynaɓe jambil aynaɓe jambil woni aynaɓe eggatɓe yete kanil en egga ɗo wiyete ɗo yete gaynako ɓolo tana mbabba mo jammere mo baali mum ɓen gonata hakkude Guinée Bissau en Casamance en baali ɗi ndumat ñamde ko hecca ha tooɓa heɓe mi jatta hay goto joni en taɓo to waktu o woni koye gasde président Macky Sall a wi waɗi gueɗe pattam lame ko faati e gaynaka Allah jaaɓi Macky Sall jaaɓi kono onon aynaɓe ko onon goni manaɓe jaɓani min jaɓani koni Macky Sall waɗi créé journée nationale de l'élevage hol compact holko woni nafoore journée o hol ɗum est ce que wona journée noserie ñalawma noos walla ko ñalawma jiiya kam hol tan ko ganduɗa guila fuɗɗa ha ɗo ɗo yarete journée o man walli ɗum gaynaka walla ko basal wonande gaynaka Oumar Dore Komi kala ko ummiraki less lekkito ummake less pogu he rondi dow kala ko jiiɗa hen ko politique ɓuuri hen heew kala ko ummake less pogu he ummake less wirde he ummake jofde ha yetti laamu kala koɓe mbaɗana koɓe miijanteɓe ɓe miijanaki koye mabɓe jiɗmi wiide sa ƴetti journée de l'élevage ñalawma gaynaka sa ɓuuri ko hen 170 ko ɗum politique woni hen mbeɗa andi taki mbimi noon homo waɗi créé journée de gaynaka wona aynaɓe mbaɗi ɗum créé waɗi ɗum créé ko Macky Sall waɗi ɗum créé ko Aliou Dembour Lelle waɗi ɗum créé ko Mimi Touré hay gaynaka goto tawa ko wona Aliou wadde ɓe jorti hen ko jaggude koreji mabɓe ɓattinde koye mabɓe koreji ma woto ɓe goɗɗum politiquement journée d'élevage politiquement 50% ou 70% 97% mbima 97% politique tati ɗi goni gaynaka journée mi haalanma ko rokki amen
koko tuba wiyata ko visibilité hande holliri gaynaka ene wawi ittude joode hollirde gaynaka ko ɗum meccal naftata ngal hande Dakar ha hawri fof ko aynaka ko journée de élevage o addi kono waɗi nafoore ina waɗi nafoore mais est ce que nafoore fonde wonde hen nde woni hen est ce que kadi luuke yo gonga majju ala hen e journée de élevage haɗa andi Oumar mi wiyema hunde so woni 97 politique nafoore nde famɗat gartam ɗam famɗat est ce que aɗa faami ko ɗum woni ɗon haɗa andi aynaɓe ay ɗeɗo pelle ko addin ko Macky Sall rokkanno aynaɓe kalis o pecce kala ɗawaɗo waɗa kériye fedde ɗum addi pelle ɗe kono Macky Sall ara ɗo tawani ɗo pelle ɓurɗe sappo min wi noon Aliou Dembourou ene heeɗimi e contrôle min hannde kalani ɗum ko est ce que aɗa faani ɗum woni hebbini ko pelle ɗe heddi ko hannde ko wiyete ko nouvelle technologie mondialisation capitalisme adon aɗani ɗo ɗo gonɗe heɗen jodde adono fof ɗum ɗon fof nani ɗo ɗum ɗo fof jokkima hen goto fof hande ko responsable hoore mum ala jeɗɗo humpede Oumar Doro komi ay idan won gaynako meeɗa yettade daara ay nina neɗɗo ƴamratno debbo noon juula ƴamratno hoore gayi walla hoore jaw an soronata wuro ngo an addantaɓe attaye an addantaɓe warga sukare en an addantaɓe laɓe saabu sike jawdi gayi ɗin jontiye an juulo coodaji sike tawi hoore jawɗi nde yontiye taw ko an yeyete e kala coggo ko wawi jar an yeyete hande gaynako o juulo o tefankeɓe ko gonde daral daara he idan wonɓe jottatako daara jottatako Linguére saka daara won aynaɓe jottano ko jum saka ko heddi wadde adduno komo baylidi kono aynaɓe ɗe hakkillaji mabɓe tolni ɗo hande e ɗoɓe pooɗateɗe hoɓe goɗɗi ɗon saabi ɗum Amadou Hampâté Bâ wi deftere mum wiyeten nde kumen o wi sa woni temedere an neɗɗo a ɓetti hoore ma woni temedere haɗa yiɗi liggidade neɗɗo mo ganduɗa o kañum ko jeenayyi o wi woto fo ɗum e jeenayyi mum yo tawoymo dow tawoy ɗum e jeenayyi he ƴetta ɗum e jeenayyi he doñɗa ɗum temedere nden gonɗa hande noon nguɗo laamu wi ko beela taw amen e jeenayyi amen he fali force min tawoy ɗum e temedere he c'est impossible wawa wonde wonko jiɗɗa haalde ɗo holko laamu o yiɗi wadde on imposé haalo mbiye c'est impossible wawa wonde ko holɗum haɗa andi laamu yiɗa wadde imposé ko wiyete ko gaynaka daɓɓa nafowo kiska aɗa andi hokko weeli nande daɓɓa nafowo woni modernisation modernisation daɓɓa nafowo gaynaka daɓɓa nafowo kiska haɗani sa nani konngol ngol nini weeli kono wadde ngol saɗi woni probléme ama laamu nguɗo mbimi ko yoɓe tawoy aynaɓeɓe ɓayde koɓe hesɓe ɓe ɓetta koɓe jogui ɓe ganda ɗo hakkillaji aynaɓe mabɓe tolni mais Oumar Doro komi sika noddi hande nammaril tan rokkuma yiru ministre o dari ɗon noddi aynaɓe diwan o fof gari sika tawi ɓe kaali caɗele aynaɓe Sénégal fof tawa ko nammaril tan o haay ɗo mbabba tehiɗo yarde lowol min kori ministre o yo yaltu jaam ñaaƴe yo yaltu heccangue de min baddat nde e réunion men batta nde min badde ko talata aral alkames aljuma o dogoro ndi doli gara dolli ko ganduɗa ko ñande sori gueyi woppat ɗum ujunnaji 15 gaari ene tonni ha mbiya mbaɗata ɗon ko ngona guertoɗe mais ça c'est grave jiɗɗa wiide nguru guertoɗe i poulailler ko woni poulailler ko nguru wona ngona guertoɗe ƴeewa ladde dolli nden noon nde foti ni koko haɗano remi te rokkono ɗum ayi Doro komi yagga Demba Ndagga wi haala moƴƴaji mbaddanmi ɗo dolli min mbino ko remitaki noon ministre yel ngel wi te dollinaɓe jaɓani ɗum dollinaɓe jaɓani fotte mabɓe heccanki dolli mbimɗon mi nani wa on tawi li dolli te dolli heɓno ɗum koko darde mawde wona batu tan séminaire walla won mbeɗa waɗa réunion dolli heɓaka le 5 juin 2003 mbeɗa jogui mais levé mba Ablaye Wade wiya itti jonggo mo dolli
joni min somi faami jiɗɗa wiide oɗo état kam wona ɓeeɗo cikkuɗon no ɓe puɗɗori ni wona ɓeeɗo ngoni jogonɓe waylude élevage ɓe ganda élevage ɓe jiɗa ɓe ganda ɗum ɓe ganda ɓe jiɗa ɓe ganda ɓe jiɗa e kongulam premier oɗo laamu anda yiɗa eɗen jetta président Diomaye noon seeɗa jettirɗen ɗum ko artiri journée d' élevage kono ɓurannomi o artirde ministre de l' élevage et production animale min ɗum ɓurannomi mais joni par ce que ay ministre o komin ƴetti ko wadde réunion pour ri ƴewtan mbaɗo préparation journée de élevage haɗa heblano ɗum président de la république a meeɗa wadde réunion joofa o meeɗa wadde so min mbaɗi réunion a woɗɗi tan wiyata ko mbeɗen ɗo yaami ar artata o hattanañi ɗum ministre de l' élevage o hattanañi ɗum haala ko ne heewi golle ɗe ne pam journée de l' élevage oɗo ɓennuɗo beele fayide journée o yalti toon to banggue orateur uji beele ɓe kaali guila ɗum fuɗɗa holko daña e holko wasa e holko aynaɓe cohli beele tan valeur journée o discours aji ɗi tigui rigui a yii hen haaldata koye état o yo darno gayna Oumar Dore Koumi en jettiɓe kono Oumar Dore Koumi journée de wona oɗo watti jeenayyi o waɗi nefe médecine hay goto meeɗa journée de élevage yalti yimɓe mbaɗi ɓetta wadde ko ɗum folklore woni toon ɓennuɗi fof meeɗa waɗen ɓetta ala fo ɗo min jooɗi min mbaɗi ɓetta ɗum ɗo dañama ɗum ɗo ronkama wadde so tawi oɗo ari soɗo mbaɗi discours aji on mbawa haalde oɗo discours aji ɗi change tawi ko haalla neɗɗo haaltaggo heɗen jettaɓe holko change discours aji change ɗi ƴetti kunduɗe mabɓe kuccine caɗele aynaɓe kala kalɗo toon woni kalɗo toon tan ko jolfo goto biyete Serigne Mbou Kalidou Diary en Harouna Gala en Aliou Demourlel en Dieynabou Sidibé Mamadou Ba Ani Pel Mouhamadou Sammodi Buuɗi Diaye ɓeɗo fof deɓe kaali nde ɓe golɗo discours o change ɓe kuccitini ɓe kolli président goo min mbimi yoɓe ndeglu hakkude remoɓe aynaɓe ayi kaɗaɗɗo haare haɗata ko dokku yoɓe ndeglu hakkude remoɓe yimɓe mbawa ɓamtade tawa ngala jaam mais holno réglorto mi nani nane mbiɗa gueɗe ɗe fof ene tonggui e assemblée nationale mais gaynaka yo gaynaka heeɓ gueɗal mo lesdi mais so tawi tawa leydi ndi heptinani ɗum to banggue bindol to banggue no gueɗe ɗe fof mone foti hen heftinirani mais holno keɓirto gueɗal moɗon haɗande ko rokkat men jaam haɗande rokkat men jaam code pastoral o goɗat le 17 décembre 2024 yombo waɗ promulgué kala debbo gonɗina nana haare remoɓe aynaɓe ustima ko waɗi ɗum par ce que gaynako waktu fo e nder côté waktu fo de cohluɗa eggude ma eggu tawe jolaka toñata demowo o ma andu foɗɗa haaƴe sawa he est ce que aɗa faami de kono hande demowo o anda ɗa haaɗata a sawa he gaynako ala lappol ɗo rewi nayi ɗi gonata asman hi sika ƴetti an ɗo Podor ma yi tufle kewɗe ha jaaha Bakel tufle fo uddama siko tawi hande tooɓi min mi yi heccen Kaolack mi yi daral pingu nayyi gongal e nder guesa ngal ɗon so pingu yontima fingi mi yi forage mo ganduɗa guesa koko taari ɗum te e nder loi 268 10 mars 1980 o yi forage baɗowo o ndiyam jarnowo o jawdi tawi ko jawdi waɗana mbo fotani wasde waɗ ndiyam woodi nodduɗomi hande wiide ujunere litre won cood ɗum temedde jeeɗiɗi mbimi ɗum wittanam ha laaɓa e bon gaynaka koko goppaka koko belsidaka jomen pelle ɗe minen jomen pelle ɗe min hoora belsidi gaynaka noon ɗo ɗo yarate pour min état o haydara alata ko bonɗe gaynaka ko onon ɓe ɓe ganduɗa ko onon jogui pelle ɗe ko onon mbi ko onon dara min gaynaka sa ƴetti ne gara pour gaynaka mais yiyatake gaynaka sa ƴetti nder temedere ko amen woni c'est vous temedere e capan jeeɗiɗi ko amen woni wadde kay par ce que neɗɗo joguiɗo bawɗo fotani yowitade gaynaka o wi ko beele fewne ha feewa totte taw dillaji est ce que aɗa faami de te aduna hande o yarata ko gueɗe tati gaynako ƴeewata wi ɗum ɗo de mbeɗa ɗum yiiɗi ko ɗum ɗo mbawmi hen wadde laamu ngu ƴeewa wi min de minnene ko ɗum ɗo mbawmi hen wadde
ko mbiyata ko bayeurde fof balledeji ara wiya ko min ɗum ɗon mba yimɓe so mbaɗi développé so ɓamtima ko ni no ɓamta andi Oumar Dore kon biyeteɗo docteur Idrissa Ali Ba woni ko Amérique o wi jogade ɓamtade wona gotum ɓe jogota ɓamtaki minen aynaɓe komin jogui kono min ɓamtaki non hon ɗum gasete haɗa andi ko tuba wiyata ko recherche et développement wona gotum a nani kam nanima no fewi minen komin jogui min ɓamtaki est ce que aɗa faami par ce que hande gaynako ɗo tawi wona pelle tokos ɗe gaynako fof gonɗo hay magasin mo moftori passe ala magasin tan gara tawa wuuro tan magasin o ko jamde moftedema ɓe ngala te haɗa tawa ɗon ujunnaji tati nayyi ujunnaji ɗiɗi nayyi te ujunnaji jeegom mbaɗo wadde on kay ko joguiɗo ɓamtaji sa fotte moi wawa ɗum heɓtin ɗiɗa tata mbawata joguiɗo gaynaka ɗiɗa tata mbawata keɓtin ganda o de wonko jogui wonnoɗo faami ɗum taki mbimi emin jogui kono min ɓamtaki il faut yimɓe mbaɗa gaynaka ko Harouna Galaw Dialal wiyata ko yoɓe mbattu gaynaka ko meccal ɓe mbaska wadde fina tawa onon ni joni hol solution des choses palpables et visibles ko ɗon aynaɓe manan mbawi rewde mbawi tongade mbawi huccide laamu ndu manam beele ene ɓamto holton hol noon Oumar Dore Koumi neɗɗo saɗa walla ɗum ya andu rafi mum donc gonga neɗɗo saɗa safra ɗum andu koto ñawi jiɗɗa wiide yoɓe jippo aynaɓe he onon ne on mbawa minen pelle ɗe yoɓe kollu laamu ngu yomin jippo aynaɓe he waɗe wittoji waɗe eɓɓoje ɗe ganduɗa ɗe ummi ko joomu en mais est ce que onon ne on mbaɗi bloc manam mo ganduɗa laamu ngoni watta mon haqqille saabu mi nani nane mbiɗa so ministre noddi hay goɗɗo bammule arat kono so aynaɓe noddi hay goto arata ɗum woni caɗele ɗe ɗum woni caɗele moɗon woni caɗele amen ko ɗum ko yowitade andede jiɗɗon ko yowi kaari ɗum ɗo ko yowitade ay waɗi hen pelle cukkire laamu he tan ko poursuide siko taske gari totte kalis nde a cowdoye jawdi ina waɗi hen pelle hay ɗum jeeta ɗen kam gona pelle gaynaka ala mbimi mbiyani ɗum gona pelle gaynaka ballani gaynaka mi wiyema Oumar Dore Koumi ballal gaynaka haaɗi ko ayni fedde darini tan darini aynaka haaɗi ko Ablaye Wade caggal ɗum hay Macky Sall ari ko komin surgaji tan komin sukkuɓe tan tan mbeɗmin poɓɓa tan ay sike ay oɗo journée d' élevage hikka ɓe keɓani mbuuɗ ɓe keeɓi ko 2 millions ɓolo 2 millions o mbo ummori ko El Malick Ndiaye ay siko journée élevage o waɗen Macky tottaka Aliou Dembour lello 23 millions walla farba addannomo walla Ablaye Dawoud en calmini passage ɓe gaddanno 23 millions yew pelle peccu kadi so gasi kadi on mbatta bilan o mbaɗat bilan l'élevage fotani woppede haade manan waɗi laabi jeetati ha laabi jeenayyi bilan wattaki hay bilan goto waɗetaki sen paari ko hen en ganda ala ganda ko dañoɗen en ganda ko keɓɗen en ganda kadi mi leerno ɗo hunde mi nani heccanki hoɓe mbiya laamu ngu tottori 60 millions a jeetati laamu tottirani sek gaɗo honomo jeeyi sek o ko sek waɗnoɓe assurance jawdi mabɓe assurance agricole o ɓen jaltin seko ya un certain monsieur Kane ene ɗo yeten jeeya Fanaye ina woni Sandaga ɓeɗo jawdi mabɓe boomino hoɓe mbaɗi assurance jawdi ndi ko ɓen totta e teddugal yeeso président de la république koɓe waɗnoɓe assurance jawdi mabɓe mo heeɓe jeeyi sek 68 millions o wona gaynaka jeeyi ɗo yo leer ko assurance agricole o ari ruttude yimɓe andi joni sa ƴetti mbaalu joni mi waɗi mbaalam assurance mo jarata ko ujunnaji sappo somo maayi assurance o ruttami ko ujunnaji jeetati a nananimi de nanima no fewi kono a wawata gaynaka wadde assurance ayna wonɓe ladde mi yeyten gaynaka baali huñami peele temedere capan jeetati mbaalo o kay gasni nañ doga réseau sociaux je wadde kalis 68 millions o ko ɗum aynaɓe wasnoɓe jawdi mabɓe ne mbaɗi assurance jawdi mabɓe joɓaten o kalis mabɓe ɗo tan ɓuura jiɗnomi labtide joni a wayno e solution a arani solution a araɗe solution o mbaynoɗa solution o ko yimɓe tawoyde aynaɓe ɓe haɗa andi Oumar Dore Koumi neɗɗo waylata hoore
ay aynaɓe min tawi minen min tawi wiruji min tawi cumalleji min tawi gayi baɗɗeteɗi ko wiyete cowwoji min tawi ɗon yeega min tawi ɗon maskanna est ce que aɗa faami min ummi ɗon min gaare pucce gueloji min gaare saritaji hande gaynakoto yonti nde soto woto gaynakoto yonti nde maade ma wadde yo min taw aynaɓe ɗo ɓe goni ɗo less kelle he less gueloɗe he less talle he ɓe nodde ɓe kalde wiye ko ɗo woni ɓuural mon te ayi mi rokkuma yeeru aɗa andi gaari élevage fuɗɗi ɗo naat 1970 gayi nogas gadi ɗo Senghor addi sappo nawa labgal sappo keddi daara kono kala birgui nden joom nayyi kew sali ƴettu te pourtant gaari ndi ko duuɓi sappo ujunnaji sappo lorotani duuɓi ɗiɗi sikon jibine nayyi ma duuɓi ɗiɗi totta goɗɗo kono ko yimɓe jooyi ƴetti labgal yimɓe jooyi te ɓe gona yimɓe hewnoɓe nayyi est ce que aɗa faami de wadde yoɓe tawe toon ɓe kolle aduna o koɓe jahowo yoɓe jaaɓe jahda aduna he ɗum woni solution mo ganduma kono tawi tan min ga min goni ga min pewjata min jortina mabɓe gaynaka ene jogui indépendant ala ɗo mbo haayi Boucar arɗo ɓoyɗo wi gaynaka ene jogui crise de confiance ene famɗi ko holto ne Allah jarama jarama min beltima merci beaucoup mama Allah kisal kadi min beltanima bandiraɓe foof daroɓe Windere TV émission Sénégal men ɗum noon so waɗi gantuɗe golle he en ñaguima yafuya so longguere mawde waɗi nokkude wan ɗum jomum yi noon Amady kala jarama merci beaucoup Koumi a jarama